nanobe sanda hande mi wari Fulbe Fulbe Assalamu alaikum hande mi wari be waginore dow meden ngare onnana warbe ngare onnana rewbe ngare onnana bolde mi wolwata do pula kutenge ba Fina Tawa dume mi yidi wi gon mi yidi mi wi'a Fulbe umme daroden janginen ɓiɓɓe meden onon Fulbe nanoɓe nder lesɗe duniya miɗo yima on ɗon nana on ɗon gi'ayam face to face ɗum min woni sanda mon mi wolwana on hande ta en ngeba Fina Tawa Fulbe ɓe nder gure ɓe Fulbe ɓe ladde miɗon tora on nani ta en ngeba Fina Tawa en duroye en deme en jange en duroye en deme en jange en duroye en deme en jange en duroye en demoye en jange en duroye en demoye en jange min yela am ton nani on naftora halaka ka wallay en yeso worɓe rewɓe to on nani ɓiɗɗo pullo a boɗɗo manto seɗɗa mi rara worɓe rewɓe ngare nane miɗon jama on haala feere wayo jaɓe yam ɓe gaddoya buhu yide ɓe gaddoya buhu ngaygu wayo ɗume kosoton an bo ɗume kosata mi jami on ɗume kosoton nde yide ɓuri welgo en kabdu giɗinɗiren accen sefodu leñol Fulɓe no ngol go mi wi Fulɓe no en go Fulɓe ɓe nder ladde be Fulɓe ɓe nder wuro en fuu men en go'o accen sefodu ka torri en on nani accen yawindirgo ka torri en on nani accen wañidirgo kawten en ɗo tiren useni mawɓe ɓuraku kawten an gondiren ardiɓe ɓe yeeso acce wañidirgo famarɓe e tijjo on to on bo'ini en beli to en dilli yeeso min kam mi manan on to en lorike ɓawo e gonga mi felan on gi e duniya nde weti fundu ɗon sanjo on nani en jange janginen on nanino en jange janginen on nanino mi wi jange jangine on nanino useni jange jangine leñol Fulɓe